Yes, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, holi aan? Gawba. Ok, min paami innde nde mbiyeteɗaa ko Gawba. Gawba o ne ko firti, njiɗi pirana min Gawba. Yimɓe mbiyan gayi baaxi, gaw baaxi. Hankadi min ko ba mbiyetemi. Sela Bamba TV de magre. Hankadi woni Gawba o ko ni arti. A faamaani ko naamndimi ko, mbimami ko firti Gawba. Mi wiyaani ko addi Gawba. Mi anndaa ɗum ɗon. Yeesu! Aan aɗa wiyee Gawba, kono a anndaa ko Gawba firti. Est-ce que aan ça va? Aan hoore ma ne dérange, hakkunde am Allah hoore ma ne dérange. Aan aɗa ñaagui duwaw. Sino ka carte mémoire tan ma formata. Quoi le problème? Ko wi? Min mi ronki famde. Haala haala haa laaɓa cer. Mate rappeur ne fuuya. Waɗi heen ɓe ƴoƴaani ha. Waɗi heen ɓe ƴoƴaani. Ande ko ɗo haalano ko nde ko gonga. Sukaaɓe tokos. Jooni game o wela. Kolle puyɗe. Jooɗa tan aɗa haala. Dal ɗum woni problème ma. Aan a waawa rap. A waawa rap hay ko reeda waawa yi. O foti o fuɗo o ƴeewa foftade. Ka piyaɗo 1-0. Jabru Allah. Sa wiyama ni tan puttina gite ma wayni sofde. Awa ay ndar ɗum Allah e bonde ngari. O way kono cewngu ni cewngu. Gawba, a heftinini? Wop, mi heftinaani. A heftinaani kam, min noon miɗa annuma, sabu a meeɗi yeeyde kam téléphone bonɗo. Bon, ko laas rewɗa ɗon. Hono aan laas o ko banndi de, kanko waɗi haa njeeyɗa kam téléphone bonɗo. Ɗon alaa sens. Hein? Ɗum ko nafata? Haydara. Gawba ko woni meccal ma? On njaaraama e jokkude e heɗaade RFI Fulfulde yamɗe 17.